mairie waɗi ɗum construire noon rewɓe no poti weltade hen marché o ko minen mbaɗi ɗum won subalɓe mbi laana garka heccengi ga ha jaɓɓa kanne foti haalede donc pour ko motorisé aussi ko commune ñaagui yimɓe dañi ɗum gaddana merci piment mais c'est la demande de la commune de Walalde eyo c'est rummimo ɗon min to banggal no wayno habitant o mi haali to banggal électrification ɓe mbi ko won quartier ji ne manque seeɗa ko gonga ɓe mbi jobdi facture aji ɗi ko probléme par ce que ko ma yoɓoye oto banggue alors compteur aji ɗi kadi eɓe jogui koɓe kaali hen surtout so tawi jomumen mbi ina mbaɗa ina pooɗa ɗum par exemple janggo jaam e guese mumen ene machine aji ne ɗumina walla waɗoɓe jus uji walla glace uji so tawi aɗa wiyaɗa exploité noon mataw ɗiɗum seeri no fewi ma ƴeewe noon mbi ko réseau électrique o alay saago yajñe nokkuji ɗi garaɗi totte mi haali ɗum joni point focal paiement et changement de police d' abonnement ɗum noon minen mbiyete ko yimɓe nodda commencé kalde e mumen ɗum mairie kañum kam jeeya ɗum jeeyi ɗum ko joguiɗo courant ina addane ina yeeyeno so dañi en dañi wallude makko ɓe gadda ɗo point focal ne moƴƴi nane wawi wallude ilamoɗo fiiɗo foof mamin démarche ɗum ɓerene waɗe ɗo au moins ɗuma goto to banggal police d' abonnement noon pour usager ji walla ɗum kam mataw probléme o posé tan kono wona gueɗal mairie to gueɗal joom ɗumen kono noon mamin dawa hen to banggal sécurité ɓe mbi ine ɗone sécurité ala e Waalo guilay guykaji ha e bonnoɓe sukaɓe rewɓe iɗum waɗi ɗo ene sikka kadi enen jikinaɓe ɓe mataw wonko mbaɗɗen hen ken complicité passif jignaɓe ɓe alors ɗum ɗon noon koko foti ƴeewede alors e mbi ɗum ɗon ine ñaagui mbete police municipal walla ko ɗum wawi nandude hen mbete ne waɗe ɗo monsieur le sous-préfet so wona police municipal wona maro poste de je sais pas poste avancé de gendarmerie etc. hay poste avancé de gendarmerie ne wawi wonde en tout cas concret ici on truc de sécurité so Allah jaaɓi gam mayen ñaago daroɗen hen forêt classé o ɓe mbi kadi ne kañum hoore mum ko risque mawɗo alors ɓe mbi noon hay so haade dañde en poste de sécurité o so dañama yimɓe mbaɗa des comité de vigilance e wuura he ne anda noon comité de vigilance kadi yaɗo ne yaade légalité o oɗo abiji gonɗe hen addana yimɓe caɗele kono noon ɓe mbi ko alay saago comité de vigilance won hen donc ɗum mamin kuccodir e lamɓe ɓe min ñaago ɗumen min kalda min ƴeewa hen ko wonata joni joni e ko wonata kadi peut être so tawi ene wona à court terme to banggal eau et assainissement ɓe mbi gonga ndiyam fooɗama e nokkuji kono nokkuji taariɗi wuuro ɗe woni hen ɗo manque donc mataw wona e nder wuuro he mais ko environnement immédiat de Walalde forage o ene heewi panuji ndiyam kadi so toɓo toɓi wuuro ngo ene metta yaade sabu ɗum hankkadi waɗata ko inondation mawɗo alors donc ɓe mbi ko ndungu so ari alay saago moto pompe uji mbaɗe mobilisé mbaɗe e nokkuji mbaɗe e yimɓeɓe mbawa ɗum gerde nde toɓo toɓi foof tawa pompage o ne wawi wadde automatique ndiyam ɗam yalta ɗo banggal nag gestion forage o ɓe mbi améliorer la gestion de l'assifort de Walalde en tout cas gestion dal forage o emin gandi laamu ngu noon wonko fuɗɗi hen wadde wonde réforme uji mbaɗa eyo mataw sen mbi ɗum ni e mbawi wi ɗum assifort kono hay so natti wonde assifort mataw ko bandum kono ɗum kam mataw soɓe gari ma en ganduɗo way kono ko gestion privé kam pamiron noon alors ɓe mbi patrimoine culturel men o alay saago yalta mbawen wadde en sorte ko sukaɓe mbawa yaade e ɓaskaruji vacances eywa ɗum ala ɗum fof ne manque valorisation ne manque
sukaɓe kadi pour mbawa yaade oscar uji vacance au niveau national ala e appui noon ko jen julde wi ɗo alay saago wawalde watta wadde festival walla 72 heures hankkadi waɗoɓe ɓe cinoñene waɗɓe wonɓe no mbaɗa ɗum noon hankkadi enen nde yonti ɗo wawalde compte tenu ko jiɗɗen yaltinde déjà ni e patrimoine men o wawalde watta hankkadi organise des 72 heures culturel ɗo henna alors ɓe mbi to banggal sport ASC ji leyɗe ɗi natti yaade e ASC wuro ngo natti yaade alors ɓe ngara récépissé ji ene manque dal encadrement o ne manque aywa donc stade municipal o walla o daraki taw donc ɓe mbi ko yimɓe mbat feere mbete ASC ji ɗi ne pewnete ASC joguiɗo wuuro ngo fedde woni équipe wuuro ngo to banggal football kañum ne wawa darade ɓe mbi kadi programme stade municipal o fuɗɗano hen ko ha yaaha hen ko yo waɗ feere rewe jokkite ɗum haalanoma en dokkanoma ɗum en guittini e fonde men mbaɗɗen apport personnel pour mur o waɗe kono PNDL e joguinoɗo programme o ko kañum hande lelti par ce que maɗo ko programme mon korto woni toon ɗum waɗi enen en mbaɗi fodde men en mbaɗi pose première pierre malheureusement ha joni stade o daraki sino rewino lawol tarno hande au moins mataw mur o waɗama grillage o waɗama e winoɓe kadi ko ma mur e grillage waɗe nde tribunal ji mbaɗe par l'AGETIP finalement ha joni ɗum noon ne jeeya e dossier ji mawɗi pour ɗeyɗo duuɓi joyyi garoji mbeɗa wallade daña stade de football alors ASC ji ɓeyɗo wallede tournoi ji mbatta waɗede e nder wuro ngo daña ko heewi to banggal sukaɓe tawa yimɓe ne mbawi wadde hen jeunesse aji ɗi catégorie ji ɗi junior en etc walade ne jogui on capacité ina wawi wallude ɗum hay arbitrage ɓe formé ɓe mbini wonde maison de jeunes kadi eɓe jiiɗi wawa kañumne joude rôle ɓurɗo tan rôle mo waɗata hande o alay saago to banggal jeunesse tawde maison de jeunes waɗama il faut ko wooda ko waɗira mbete ene waɗa nafoore mum ene mawna hen ay ƴewde ni so tawi yimɓe ne mbawi toon wadde ga no walalde jogori probléme logement ji walla jippinegol hoɓɓe alay saago wooda no waɗira kañum e programme hôtel de ville o yiiɗi wadde au niveau de wuro ngo min jiiɗi funnague hôtel de ville o e nder enceinte o maade hen so Allah jaaɓi ko bâtiment ji tawa ko ɗo watta wonde jippude fonctionnaire uji dewoji ɗo ma naf commune o kadi walade entrailleur mum janggo e jaam so dañi hoɓɓe tedduɓe ɓe mbi kadi hay to banggal tronçon hakkude kaskas fayi demet o yemin jeeye e dariɓe haɗum wonat haalama waɗama promet ene ɗaminno mawɗo leydi ndi aɗa ɗo e mois de janvier wawa wadde lancé oɗon programme o inauguré ko paari ko ɗum woni ko ministre des infrastructures haalno mi ñaguinomo somo waɗa ɗum ne kadi yo ara wawalde lancé ɗo no wawi ɗum wona ɓe mbi ene moƴƴi wawalde daña bus horaire engrais tawa ko ummoro tan ko Dakar wawalde Dakar no ɓuure goɗɗe ɗe jogorini hankkadi wawalde jogo wona point de monage to banggal environnement ɓe goytima forêt classé o no wayni ɓe goytima beeli ɗi no jordini ɓe goytima kadi pawle maayo ngo no ñamirta wuuro ngo yen gandu kam changement ji climatique ɗi wonko addata hen wuuro ngo kadi ne heewi korto to banggal salté ene heewi hen no feewi alors yimɓeɓe juppat tan kono beelira mbaɗata kono beelira alors goo yen dutto wadde reboisement mbeɗa forêt o ne ɗumina ɗeɗo kadi ma beeli ɗi gandanɗa ɗuma koɗi cukkiɗi yimɓe mbaɗa feere mbaɗa ɗi curage guitta leydi mbeɗeɗi ndiyam ne ɓooya hen yimɓe ɓuura kadi tinnade to banggal yimɓe ɓuura tinnade to banggal affaire espace public o
mbawa toppitade hen no hannirta ni kala ko heewi kono gandanɗa hoore ma ene jogii bonande ko wayno pesticide ene ko nandi hen alay sago yimɓeɓe mbatta haaldude hen wiyama noon haɗe ordure ménage o arde haɗe ko mbiɗen ɗo nane conseil départemental go wadde programme en cours ene moƴƴi ɗeɗo dumunnaji wuuro ngo e mairie o organise opération coup de poing mbalir goɗɗo o mbete ne yaltine ɗum ɗon won wiɓe hen ni mbeɗa haade ziyara walalde o wadde ala ene moƴƴi hen no feewi voilà to banggal agriculture waytama no feewi no gestion périmètre o mawdu walalde kadi wonɓe ɗo ene ndemane gone diwan o walla walalnaɓe wonɓe funnague ha heeɓi hirnague ha heeɓi ganguel ene manque organisade alors moyen matériel ala périmètre uji ɗi ngala galleji walla grillage uji bawɗi jaggude ɗumen ha waɗa ɗum protégé contre divagation no wayno kadi piive mo jogui ɗon o mawɗo walalde woni guesa men ba eɓa famɗi ina moƴƴi woda no waddira alors sukaɓe e rewɓe ngala moyen ji mbawde financier mbawde ni wadde activité ji mbaɗe ɗe ndema walla ko nandi hen walla gaynaka ɗum ne ko hunde fonde wattede attention alors sipa o no mbiɗen nane ni alay saago processus o ene manque ɗum noon ne jeeya e goytali ɗi donc ɓe mbi alay saago commune o walla yimɓe e organisation ko haalaɗo ko foof alors pour wanngal financement woda partenariat ji mbaɗa beele yimɓe ne mbawa dañde ɗo ƴetti mbaɗa campagne uji jooɓa wonande noon wuuro ngo wonande yimɓe ɓe wonande agriculture uji privé ɗi kivet ɓe mbi alay saago e yimɓe mbaɗa feere daña kivet kala kadi ko ne rendina ndema ɗo ha nokku o wawa jogade valeur mawɗo to banggal ndema ina moƴƴi par ce que wona tan yimɓe mbaɗi guese ha heewi hoorema kanje yimɓeɓe ndema tan tawa ala organisation fewani tawde noon ina wawi waɗɗede feere ɓe dañan partenaire uji so yimɓeɓe mbiyama aha emin jiiɗi mbaɗanede tamate hewɓe mbaɗa tamate totte awdi totte engrais totte kewɗe liggodo e yimɓe tawa ndemaka ne jogui orientation ɗum ne kay koye défiji ɗi ganduɗa ma emin ƴetti ɗum hay pima ene daari hen Yaya Dieng o ne jogui on projet pour yiide wallude yimɓe mbete ɗo e diwan o en tout cas to banggal ndema ga wona watta wonde ndema gunka wona ndema kam ga ganduɗa wona waɗa orienté ko yimɓe ndemata ko natta hadde tan e ñamde mbawa ko wuurde hen mbawa fewnude hen galleji men mbawa moƴƴude hen yallah waɗ ɗum kiɓe so Allah jaaɓi min jii no wayno min kaɓanama pour walade daña kivet 2500 hectares e fonno waɗede e ɗo e sara o ɓe mbi premiére phase o ko 1300 hectares 1300 hectares noon min cippirama ha windama e inde walalde Allah no wawi ɗum fuɗɗo e nder hitande nde dañen kivet de 1300 hectares 1200 keddi ɗi noon banggue hirnangue ɓokki nan ɗon banggue funnague kono min jawɓe nan ɗon ɓen nane mbaɗen feere mbete ɗum ɗon yahimumen ɗum ne jeeya sababu moɓe noddaɓe o hanki o pour haqqillaji mabɓe ɗi kamɓene gona hen to banggal agriculture en tout cas ko ɗum woni ko haala hen ne wiya noon yo yimɓe mbaɗ feere jokkodire centre de gestion agréé de Djoum faiblesse uji ɗi joguiɗen to banggal gerde guese men ɗe par ce que probléme men enen ko probléme systéme neɗɗo ko nunɗi ko fof systéme o no wayni sa waɗama hen a woni hen lewru walla lebbi ɗi tan a tuumete min de sowyami waɗa ɗo guesa maaro mi jaɓata tawi koye oɗo systéme par ce que a wawa dadde systéme o noon foti ko changé o wona systéme beɗɗo o wona systéme leerɗo janggo jaam so neɗɗo woni hen tawa ina tampana yimɓe ina dogana yahata jamma e ñalawma kañum andi tampere wonande hen nde yimɓe mbasa joganade ɗum tumoyaji tawa ala ko dañi hen haydara no ɓokkinaɓe mbaɗata ni ha ndema ñaƴƴe hirande laabi hay goto andano foti bonjude bon sang walalnaɓe pourquoi mbaɗata hono noon ɗum noon enen koye men hankkadi il faut que jeeyen jurnoɗen systéme aji batteɗi ɗi mbeteɗen adopté systéme mo ganduɗa ma ene foftine banggal élevage e pes parc vaccination ene manqui kono
kalis mum nan ɗo e nder mois de janvier o so Allah jaaɓi on kam mbeɗa wawi jabade par que o ma waɗe ɗo natti jogade han kadi gaynaka natti ɗo yadde e nder hakkude maji yo yimɓe mbat feere mbatta wadde agriculture e apiculture c' est à dire guertode mbatta nede ɗum e jumri so tawi foore classe o bonani kay awa utilisation des mailles filées c' est à dire ko awo ngo wona awo watgo wasa yimɓe mbaɗa no mbaɗata ni bonni maayo ha boni kono ɗum walalde tan wawa ɗum réglude pense que tawde projet ji hande hono no min ñaldiri haalde de subalɓe ni ko laamu ngu wi gila Ndar ha heeɓi yeeso Bakel Teñaba fleuve Sénégal o ne jiiɗi yo pima toppiro holno maayo ngo wawete ha watta fiidde woni liɗɗi garta hen systéme o yo ƴeewe golle ɗe mbadde ana en woni agence aquaculture en kono wadde e joomumen woni subalɓe anduɓe ndiyam anduɓe maayo holno waɗete ha maayo ngo watta dañde nokkuji par ce que wonɗo waɗa lowe baɗe noon hadde waɗa repos biologique waɗa waɗi des aires fluviales protégé so waɗama hono noon guila tan Dagana ha yettoyi toon tawa laamu ngu banggal Sénégal banggal Mauritanie banggal Sénégal banggal Mali ko ɓe taari maayo ngo nanodiral no waɗa hen si ɓe mbaɗi ɗum on projet daranama tan ma wonno way ɗum noon ko pima Sénégal totta ɗum min jiiɗi ko haaldude d' abord e joom nokku en ɓe woni joom ndiyam en ɓe min puɗɗima hande pelle kewɗe gaari ma sensibilisation yaha ha yetta nde laamu ngu fuɗɗa daranade ɗum minen avec préfet et gouverneur en so projet o yeehi hankkadi hamin paamimo moƴƴi min gandino fotata yarude nde wawa tottede joomumen woni président de la république ko wi hen foof so jaaɓi hankkadi golle ɗe puɗɗo Mauritanie haalne Mali haalne ɗum noon min ñaagui Allah yo Allah wallu min ɗum jogui ɗum ko Yaya Dieng o gonɗo ɗo kañum woni directeur oɗon programme min mbi subalɓe ɓe noon yo kaala men holno liɗɗi piiɗirta so tawi ɓe ganda Farba Wallalde de yara wona kañum jogori artirde liɗɗi e maayo e gallugue gorne wiye Moussa Sow noon subalɓe mbaɗi attention omo kono alors donc ko ni ɗum wayi to banggal élevage et pêche donc ɓe mbi yo yimɓe mbat feere mballa kam surtout cage flottante mbaɗɗo ɗo yo waɗe maayoji ɗi ɗum kam wawata yaade tan koye programme mo ganduɗa ma dendaɗo guila joni wadde ƴeewen enen e diwan men beele ko wabbude walla ko hakkude ɗo e mi andani e lobbude saabi hol nokkuji baɗɗi importance ɗi famɗen ɗo ina wawi wonde sabundu jibinirde liɗɗi ha mawna ɗon ɗum noon ko anduɓe ndiyam ɓe mbawi ɗum andude haade woɗɓe ma mbaɗa noon ko enen kam manga tawde ɗum ara men kadi ko ɗo lança yo dadi Moussa Gayne men nda ɗum goni no mbat feere ƴeewa ɗum guila joni commerce emploi financement commerce ɗo ɗe manque ɗo financement ji ngala chômage ne heewi noon yen mballu yimɓeɓe no mbawi dañde financement ji DER yo mbat feere jaaha e fonds uji gonɗi ɗo e leydi ndi mbaɗa Wallalde naaɓe aussi ne mbatta yettade hen alors main d' oeuvre local tawande naata e chantier ji ɗi yimɓe mbaɗa ɗo e commune o mbawa dañde hen nouveau bachelier ji ɗi kadi mbawa orienté ɗe tawne jaaha e banggal entrepreneuriat alors maison de jeunes o yo wat feere o daña fonction goɗɗo ko wona tan no woniri joni ni délinquance banggal sukaɓe drogue eko nandi hen alay saago e école aji ɗi yimɓe mbatta yewtude hen mbatta hulɓinde hen sukaɓe ha ɗum change ɗum ɗo fof koye ko haala ko alors donc to banggal ɓe mbi accès universel aji to ndiyam e assainissement Wallalde no wayno hay to banggal maayo ngo ɗum ne kadi eɗen jogui ɗamago ko pima jogori reglude ɗum saabu ɗum guure jeegom nana cuuɓa e nder région de fleuve o Wallalde ne jeeya hen Wasitake ne jeeya hen Ɓokki ne jeeya hen Demer ne jeeya hen Diatar e Daara Halayɓe ko minen cuuɓi ɗiɗo yo gon programme uji guiɗoroɗi ƴewanede holno maayo ngo dartinirte wasa continde powle ene kela ene ñaama guure ɗiɗo balɗe ma étude aji nana mbaɗe soɓe gari étude aji ɗi gasi so ma en tout cas faire financement mum no waɗirte
en tout cas eɗen jeeya e guure jeegom cuɓaɗe hannde te oɗon programme ko pima totta ɗum yallah yettin ɗum e jaam alors donc ɗum ko hen donc ɓe kaali hen ko heewi maintenant ɓe gari e ko heewi wiyama gari pima ɗo mairie Walalde waɗi diwal muɗum fuɗɗima addude hunde e Walalde ene fuɗɗi moƴƴi darede mbete ene ɓeyda ɗum ɗon noon alay sago kadi mairie o wawa wawde wallodirde e kala GIE walla fedde dogoje ɗo ene nder Walalde temedere bawon temeɗɗiɗi fedde noddanoma ɗo e groupement d' intérêt e oɗo programme pour yo ngar nooro liggey entre commune o e ɗeɗo pelle ko hunde fonde waɗede développé fedde ko fedde tan mairie ko mairie e fedde mbawa comparede jiida way kono wiide mouton e bouton ni sa wi mouton e bouton aɗa andi mouton ko damwol bouton kam ko woni koye comtol wawa rendineede enen mbiyata Allah e alluki kadi mbawa fondede laamu so ari ine waɗi jogui commune ne jogui territorialité muɗum ine liggo ko kañum waɗi représenté état jogui ko budget mum wawa fondede neɗɗo wawa fondede e fedde pelle bawɗe wonde e Walalde ko a commencé par l'APW ina yiiɗa so tawi wonɗo Walandaɓe goni ina mbawi ɓeydande Walalde eko waɗata ko plan de développement économique et social baɗaɗo bawɗo waɗede e commune o ko commune jeeyi gueɗal mum ko gueɗal muɗum kañum waɗata définir waɗa no foti mbaɗirɗen joni ni waɗe approuvé ande ko ni Walalde yiɗiɗi yaade e nder banaka kala bawɗo noon feƴƴude hen hunde mbaɗa ko wonema en mbi joni kala suji jeegom Allah no wawi fedde aɗa waɗa kala suji jeegom waɗɓe ɓe dañi moni mumen mairie so yiiɗima kasma yiiɗo banggue goɗo waɗa no waɗi kono noon duuɓi sappo ɗiɗo hay fedde wotere min jiyan hay ballal gotal wona haqqille wona baɗal wona ɓeydal e ala limite ni won conflit ji mawɗi yimɓe gaddate min donki ɗum faam saabu ɗum ko fotani fondetaki kadi hakkude mairie e yimɓe mum hakkude mairie e administré ji woni Walalde naaɓe haydara wawa ɓilade ɗon ala intermédiaire ala passe droit ala haydara administration ko mairie yeehi ha délégué de quartier yeeha ɗumanaji so sohli yimɓe kañum noddata yimɓe